am lesdi Ghana. Mi ummi ha Yaounde capital lesdi Cameroon. Mi hosi pirowal mi jippi ha Abuja capital Nigeria. Mi ummi ha Abuja mi hosi pirowal mi jippi ha Accra capital lesdi Ghana. Mi ummi Accra mi yayi mi jippi Kupe capital Pulaku. Fulbe Africa en kauti lesdi Ghana capital Pulaku. Allah achula ul Fulbe. Ghana kautal ware Fulbe Africa be jawniyam capital Pulaku. Wallo be Pulaku darani be sudu baba kambe on jawniyam gambarka Pulaku mi wari ha lesdi Ghana. Momeden ballo Pulaku Lamido Fulbe Alhaji Abdullahi Dale Bello Bodejo Gondo Nigeria. Lamido Fulbe Fulbe lesdi Ghana be andi daraja mako wadi hambe jawnimo. Lamido Fulbe Fulbe lesdi Africa en kebi momeden ballo Pulaku Alhaji Bello Bodejo lesdi Nigeria. Engetamo Fulbe Africa en kauti lesdi Ghana capital Pulaku. Allah achula ul Fulbe. Aye jamaje heditobe gimiyam dum min woni sanda general gimo Fulbe der lesdi Africa. Hande dayam mi yotti capital Pulaku Kupe lesdi Ghana. Mi wari mi holla dabiya mi hasiyal kamal dabiya Fulbe tora on useni Fulbe Africa en kauta hore gotel en balla Pulaku. Allah achula wal Fulbe. Mi wari ha lesdi Ghana mi tawi Fulbe Ghana be don balla Pulaku ladde be wuro usemon Fulbe durobe. Fulbe lesdi Ghana don balla Pulaku don kajana Fulbe.